bandiraɓe sehlaɓe ɗotoɓe radio Jow Sare jaam hiire mum ande ko ñalawma asadde hawri ko nogas lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi. Habaruji men hande ɗemgal Pulaar ko États-Unis ko ɗaminno hanki hono kamɓe suudu représentant ji ɓe mbawi dañde ballal ummade démocrate en pour wodde ko fati e ɗiɗo facture aji nayyi ɗaminnoɗi ma goto ko fati hande kanko Mike Johnson o addi ɗum toon to suudu représentant ji ene wayno facture aji ɗi henna e ballal démocrate en ɓe mbawi wodde ɗum noon facture aji ɗi ko ɓuuri hen wonde important wonno ko facture ballo Ukraine 60 milliards de dollars, facture ballo Israël ken wono nogasi walla nogasi jeetati e facture goɗɗo kadi parɗo e Taiwan. Facture goɗɗo o noon ko facture parɗo en wonde ko kamɓe démocrate en koɓe jinno kamɓe républicain ɓe jaɓa wonde ha yamirde so tawi jeyɗo TikTok o so jaɓani yeeyde ɗum walla o dañani jeewo en wayno ko kamɓe États-Unis ɓe jamiri wonde TikTok yo nattu hutorede ɗo États-Unis ɗum woni ko haala ko donc wo ɓuuri hewde hen donc tungdat hande rapport gumiɗo toon to CNN hono no wotude yaari ko en nder facture parɗo Ukraine o en wani ko 110 neɗɗo vooti pour ɗum noon 110 neɗɗo vooti contre ɓeɗon 110 neɗɗo ko yimɓe fof ko républicain ci ene wayno donc ɓuuri hewde e républicain ji wonɓe toon to suudu représentant ji gooti wonde ko kañumen ko contre wallude Ukraine. To banggue facture parɗo Israël o en wayno ko 166 neɗɗo vooti pour wallude 56 neɗɗo vooti contre e nder 56 neɗɗo voɗɓe contre ɓe 27 neɗɗo taw ko démocrate en kañumen gooti en wayno démocrate en banggue wallude Israël oɗo sa joni goni koye dogande wiide wonde ko kala ko Israël walla so alay sago ko waɗe condition ngaji ɗin condition ngaji noon ko yaato kanko Benjamin Netanyahu wawde ɗoftade walla wawde heɗade wonde ko Biden haalno tan walla kadi wasde jogade continue jogade anniye nannude e Amérique e guerre toon to Moyen-Orient ɗum noon ko ɗum woni ko wote fati e Israël ko fati noon wote patuɗo en wallude Taiwan e gueɗe kala ko woni banggue Indo Pacifique e balle mum gon toon e wayde 375 neɗɗo vooti pour 34 neɗɗo vooti contre so démocrate et républicain ɓuuri hewde hen vooti ko pour wallude toon to Taiwan. Fati banggue TikTok o noon e wayno ko 360 neɗɗo vooti pour 58 neɗɗo vooti contre. Donc fati en républicain en wayno ko no mbiɗen ni hono 111 neɗɗo vooti contre wallude Ukraine ɓeɗon 112 neɗɗo ene jeeya hen yimɓe rubannoɓe ɗeɗo bal fof wiide wonde ko so tawi kanko Mike Johnson o addi facture parɗo e wallude Ukraine kamɓe koye maɓe gummono wadde article pour forcedemo yo démission ene wayno caggal mum e wayno ko kamɓe démocrate ɓe mbawi walludemo kanko Mike Johnson gilla ɗum ko guila e woteji parɗo e procédure ha e woteji parɗo e ɗiɗo article uji walla ɗiɗo facture aji kanko majoritaire noon caggal mum o haalde CNN o wi wonde ko o yiyani oɗo sa joni o hayti addude article o hande walla ko wiyete ɗaɓɓande pour wayde Mike Johnson o yetti firti tan ko tungnade kadi CNN reporti kamɓe représentant ji kamɓe député ji fof caggal nde kadi nde haalluji ɗi keewi toon to leyɗele mabɓe to ene wayno ko ɓuuri hewde américain oɗo sa joni ko jiiɗi ko wonde ko kamɓe Ukraine naɓe continue wallede surtout hey walla guerre mabɓe mo goni contre Russie o donc ene wayno ko kamɓe républicain hay sinno ko 112 neɗɗo vooti contre ballal Ukraine ene wayno 100 heddi nden vooti pour Ukraine walla ɗum noon ene wayno no fada hawnaki ɗeɗo balɗe hono kanko Marjorie Taylor Greene député jaaɗo toon to Georgia est ce que mo jogori dañde républicain ji goɗɗi jantoje makko ɗo joni ko anda hono kanko oɗo debbo ne wayno dañi républicain ji ɗiɗi jantuɓe makko addude article pour beele ittude Mike Johnson e liggey muɗum ɓeɗon républicain jaa hen Thomas Massie ene jaa hen kadi Paul Costa ɓeɗo hen goto ko Georgia goɗɗo kadi ko neɗɗo jeeya toon to Kentucky ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno démocrate en kañumen ne mbi sibabude ko Mike Johnson kañum hoore mum walli addi gueɗe ɗe namdino ɗumen ɗi ene wayno ko kañum hoore mum ma sipportumo kanko Mike Johnson o wasa perdude lekkoye makko ko wawi wonde fof ko ɗon yarata oɗo sa joni ɗum noon ene wayno ko ñande talata nde hono facture aji ɗiɗo jettoto toon to Sénat kamɓe démocrate en ɗemi nama ɓe pasne ɗum ɗon siftin ɗon tan ko toon to Sénat ko kamɓe démocrate en ɓuuri toon hewde donc ha hande ko fate facture aji votaɗi toon hande toon to suudu représentant ji hono kanko président Zelensky gardiɗo leydi Ukraine o waɗi déclaration jettore makko fate représentant ji wonɓe toon to
Washington ɗum noon ko parti ɗi fof démocrate en e républicain o yetti kadi hono Mike Johnson jogade mum jambragal addude ɗiɗo facture aji o wi kadi ene wayno ko kamɓe ɓe keppi no fewi nde ɗiɗo facture aji mbawata yettade bureau makko kanko président Joe Biden fama tan en wayno ko ñande talata garowo ɗum noon ko yontere aronde hono kamɓe démocrate en maɓe gadda facture aji ɗi toon to Sénat kadi en ɗaminama facture aji ɗi henna ma jaaɓe ɓennine e ñande oɗon ñalawma o hoore muɗum toon to présidence ko kanko président Joe Biden no signé en ɗum caggal muɗum hono kamɓe ardiɓe leydi Russie e tugnade kadi habaruji ɗi CNN reporti o noon kanko président Putin e wayno o critique no fewi hono États-Unis juuɗe mum ɗo jogui wallude Ukraine oɗo saha joni en wayno ko o wi ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa nannude juuɗe muɗum e affaire uji ɗi concernani ɗum ko wawi wonde fof en wayno ko caggal muɗum hono kamɓe hewɓe médiaji ɗe mbiyata libero mbawi yaltinde hono kanko Marjorie Taylor ne wayno ko e yimɓe kadi républicain ji ko ɓuuri hen hewde salinoɓe ballal ko fati Ukraine ngal ne wawi taw keɗɗoto ko propaganda mo ganduɗa kamɓe Russie ɓe mbaɗata toon pour surtout henna critique des États-Unis surtout critique de Ukraine e surtout kadi haalde guerre o no yayata toon hono kanko Benjamin Netanyahu noon e kanko hoore makko yetti sud représentant ci en wayno kadi won jogui oɗo saha joni omo jogui sikkitare est ce que kamɓe démocrate en eɓe cogori kuntude walludemo kanko Israël saabu no mbiɗen ni démocrate en gan won nogas jeeɗiɗo neɗɗo walla nogas jeerto neɗɗo voteɓe toon pour contre facture wallude kanko Israël kañumen jiiɗi ko oɗo à partir de joni ka kala ko wallete Israël jogo condition ngaji noon ko sibabude yiide ɗumen hono kanko Benjamin Netanyahu e laamu makko wasde ɓe ɗoftade surtout en on président Joe Biden e laamu muɗum e wajuji mbajotomo ɗum noon kadi wadde kala ko welama waɗa haysinde Amérique ji beelaka donc jiita e ɗum noon hono toon to New York en wayno ko kanko Donald Trump ñawore makko fuɗɗoto ko ñande altinde ɗum noon ko ñande hen kamɓe yimɓe laamu e kamɓe kadi avocat ji makko kanko Donald Trump goto mabɓe foof addata uddide holko jogui e ko fati dossier oɗo en siftini ɗon tan ko neɗɗo hanki cumnoɗo hoore mum ene wayno sankima hande toon to hôpital siftini ɗon tan kanko kadi ko neɗɗo jeeya toon to Florida kono ene wayno ko addimo toon to ha o sal tribunal to haw sumi hoore makko ene wayno ko wona jingande Donald Trump wona kadi anji Donald Trump ko kanko hoore makko ko neɗɗo ko non mbini gueɗe ɗe haalata ɗe ko gueɗe lundiɗe laamu o wi ko laamu États-Unis ɗum noon ko Donald Trump e Joe Biden fof ko yimɓe wonɓe complot pour contre leydi États-Unis ko jiiɗa e ɗum ɗon e wayno toon to New York kadi étudiant ji nen continent ceppoɗo saha joni toon to université Columbia ɗum noon ene wayno ko université gonɗo to New York ɗum noon ko caggal nde kanko gardiɗo oɗon université nde o yehino toon to congrès e kadi o haali gueɗe kewɗe surtout ene wiide wonde ko juif en menaçaɓe toon ɓe e kadi kala hal palestine en menaçaɓe toon ɗum ɗon ko hunde gadi nde fotani wadde toon kono ene wayno ko caggal nde yimɓe étudiant ji darino toon ene maaje pour wiide wonde ko palestinaɓe oɗo saha joni no leptirte ni ɗum ɗo kadi no foti ƴeewede ene wayno ko kanko on gardiɗo oɗon université on noddino policier ji to New York ngari nangi ɓeɗon ken wona temedere yimɓe jeetato neɗɗo nanganoma ñande alhamis nde caggal muɗum ene wayno seppoji ɗi nen continue oɗo saha joni seppoji ɗi étudiant ji dole hen koni koye ñagademo kanko gardiɗo université ni wayno ko yo démission o haaɗi ɗumen jogade ko wiyete amendement mumen gadan ko jogade liberté haalde ɗum noon ene wayno ko ɗum ko seppoji gonɗi toon to université Columbia ɓeɗon nanganoɓe kadi oɗo saha joni mbiya ono suspendama Ilhan Umar noon ko député jeeyaɗo toon to Minnesota député origine mum ko Somali donc ene waɗi yimɓe woɗɓe donc nationalité ji fof ne waɗi leƴƴi fof nani hen donc ɓuuri hewde hande ene wayno ko seppoji ɗi henno ko yimɓe wullanoɓe Palestine hande toon to haare wonde to Gaza ene wayno ko seppoji kadi ñalli ko toon hande to Tel Aviv e Jérusalem ko ɓuuri hewde seppoji ɗi ene wayno ko ɓen koye gulloto wonde ko oɗo saha joni hono woteji mbatton toon to Israël woteji ɗi noon ko ɗum woni ko kanko Benjamin Netanyahu ko yiɗa ɗum waɗe saabu ene wayno ko tugnade kadi habruji BBC kala ko waɗata peeje ɗo waɗata ɗo saha joni ko beele affaire woteji ɗi no mbasa leɗe surtout kadi beele guerre no fuɗɗo toon bonde taw kadi États-Unis no wawa wonde caggal makko no wallamo ɗum noon ene wayno ko États-Unis oɗo saha joni woni koye woɗɗitinde hoore muɗum walludemo woni koye woɗɗitinde hoore mum kala gueɗe ɗe ganduɗa ko waɗata toon saabu fuɗɗima haalde wi wonde kala ko waɗata ene wayno waynotaw ɗum noon ene wayno ko seppoji ñalli toon hande ene wayno yimɓe nangaɓe hen ɗiɗon seppoji kadi no wiide wonde ko kanko Benjamin Netanyahu kanko
kanko woni responsable gila nde harde fuɗɗi ñande 7 octobre ha ɗo jarten ɗo bandiraɓe sehlaɓe heɗotaɓe radio Jowol Sahel ko ɗi woni habaruji tan dabɓi ɗi joguinoɗen hannde e oɗo ñalawma 7 nogas lewru avril hitande ujunnaje 2024 yen mbaale jaam on jarama.